Ɓe watanoɓe siriyaji men diga fada Sahel Infos hakkilo mi sewrake fottugo be moɗon ha wakkati kubaruuji meɗen. Lesdi Bangladesh, Kenya yaaduɗo laabi nder suno, hande bo yaaduɗo laabi nder seyyo. Kamala Harris subti moy tammi laatugo na'ibijo maako. Abubakar Usman me yiɗi dara ha suɓol warowol. Fitinaji ha nder lesdi Palestine. Soynde pampamtidiral hakkunde Ukrenia e lesdi hande Mali. Soje en lesdi Amerika sottinama ha nder lesdi Niger. Berniwol Marwa hande lekkiji ɗuɗɗi wulama. Yawunde ɓingel danyangel majji. Lesdi Benin dangay en temere nayo yoftama. Colonie de vacances ɗum jangirde nder ɓaare ha nder berniwol ngawndere. Pukara en timmini jangirde maɓɓe ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo nder welwelo. Berniwol ngawndere jangirde nder ɓaare. Bana ha julurde bir ha fattude Bamiyanga ɓaawo jangirde wi'etende annamujajiya ɓe mofti ɓikkon ɗuɗkon. Ɓikkon kon wari jangi dursugo deftere Allah ceniɗo, ekkitago fito e ɓaleri e ko nandi e majum. Ɓe timmini jangirde maɓɓe, ɓe dokkitama sahadaji maɓɓe ha hande julurde bir dow ardungal modibbojo maɓɓe Ustaz Baba Abubakar. Ɓikkoy jangi alhamdulillah ɓe heɓi boteji ɗuɗɗum masin. Ɓikkoy je wari ha ɓaleri nden ɓe jisde ñalɗe 4 ɓingel ɗo hawra bindi janga, amma min ɗo yiɗi ɓingel ngel waɗi duuɓi 6 yogo yeeso wara. To ɓingel suklanama ɗuɗɗum manni ɗum lebbi 2 ɓingel foti janga bindi. Min jarranni ɗum ɗuɗɗum e ɓe waɗi ha ɗo bo ɓe jangi banni. Ɓikkoy koye jangayno hamin ɓe wari ɓe jangi ɓe andi fardu ayni maɓɓe, bana no ɓe nangirta, no ɓe julirta, ɓe andi haqqi Allah dow maɓɓe e haqqi saaro en maɓɓe. Ɗon ko ɓe jangi. E tawama modiɓɓe feere feere yalɗiri e saaroji hawritirde nde timmi nder welwelo. Lesdi Benin dangay en 400 ɓen man ɗo ɓe yaafama. Hoorejo lesdi ndi Patrice Talon kanko yaafi dangay en ɓeeɗo. Ha nder maɓɓe tawama lundanko en 30. Dalila cigugo duuɓi 64 ko leddi ndi heɓri ndimo maari. Dalila may Patrice Talon yaafi dangay en. Berniwol Yahunde ha nder saare nyawndigu debbo danyalɗe 3 ɓingel maako wujjama ha nder suudu ndu ɓaawo rewɓe debbo goɗɗo yilliɓe kadi ha ɗon ɓe hattiti ɓingel majji. Ɓaawo lekkiji nangama ha nder berniwol Marwa, himɓe ɗon no waɗa nyebbam moter ha nder pattule ɓe sorana himɓe. Ɓen man ɗo ɓe nangama, lekkiji ɗiɗo nangama, ko waɗata daraja million 60 wulama ha nder berniwol Marwa dow ardungal gouverneur jo diwal Seɓatore Mijiyawa Bakari.